Assalamu alaikum bandiraɓe am fulɓe inde am Idris daga Chakkol Fulɓe TV maɗa fata e yamɓe maɗa fata kowa no jammo no ibada no suma yeru ndu Allah lamiɗo kay laada Allah lamiɗo kay nasara hande ma kama non bawɗen kullude ndu suudu ndu albarka kullu wato en meta do habaruji ko shafi fulɓe duroɓe ire mawɓe musamman ma nder lesdi Nigeria ma e leydi Afrika gaba go'o to Allah jaɓi hande ma e miɗi tattaunoɗo nder goɗɗum habaru mawɗum ko shafi duroɓe ire mawɓe ko shafi fulɓe Nigeria to musamman to Allah lamiɗo jaɓi nder ɗe balɗe de guttiɗe kowa yi iri wato hundeji ko faroto do nder fombina leydi ndi gonande lesdi Nigeria wato kanjum woni waddi goɗɗum vidéo to woɓɓe ha ɓe ngadi ka warki goɗɗinayi ngadi ka feɗukiɗi e kocca ɗum kam ma fim ɗum holli cewa lalle fulɓe Nigeria musamman fulɓe duroɓe ɓe ngodi matsala sosai na seɗɗa saboda e majjum to Allah jaɓi hande miɗi miɗan tattauno goɗɗi abubuwaji kanji joyeɗiɗi ma'ana mi fahimti ɗi nder hundeji gaddanɗi fulɓe matsala nder lesdi Nigeria wodano tokko yan mi waddoyɗi kanji joyeɗiɗi kamma to wodi ko fahimtiɗa cewa na inno to majjum a wawi gedda nder comment section amin ko to wodi ko giɗa na inno hon a wawi mbiya na inno nder comment section amin to kamma e wodi goɗɗum giɗa mi yejjitti mi waɗo mi hawta e majjum a wawi gaddaɗo nder comment section to Allah jaɓi ni keɓa goɗɗum lokaci kamma en keɓa goɗɗum lokaci wato meten dow majjum so ɗiɗde huureji joyeɗiɗi nder research amma ana nder bincike ɗum memi waɗoy e fahimta an ha kanji ngoni wato hundeji gaddanɗi fulɓe wato recin ci gaba e lesdi Nigeria to boday no hon tokko yande ɗum vidéo to Allah jaɓi kanji metata dow majji na tare da mi dambal ke amma to ngaɗa subscribe nder channel amin ɗum Chakkol Fulɓe TV ngala ngaɗe kokari ngaɗon subscribe musamman nder suudu amin nder YouTube to min turto vidéo ji amin YouTube so ngaɗe kokari ngaɗi jonga ɗon subscribe to hon saboda kap vidéo ngol min turoy ɗo de to nder TikTok nana ngol jutugo sosai ko nder WhatsApp ngol juta sosai ɓe ngodi limit so to nder YouTube min on giya vidéo amin ɗum jutir fo giya to Allah lamiɗo jaɓi na tare da min cendani on ɗum sosai saboda no tokko yangi on ɗi hundeji kanji juweɗi ɗi mi artira daga go'o to Allah lamiɗo jaɓi bisa bincike ɗum gaɗumi hunde arde artiri mi fahimti mi cewa kayro waddani fulɓe matsala kanjum woni wato lack of enrolling our children to school ma'ana kasancewa fulɓe ɗuɗa turaki ɓiɓɓeji muɗɗen jangoki makaranta boko lalle fulɓe wato en godi jangoɓe lalle fulɓe woɓɓe maɓɓe natta boko amma lalle mafi yawa meɗen ɗuɗa jande boko to ko ndaru on sosai ta yiɗi fahimtuɗa nde hunde sosai nattu giya haya institution meɗen ɗum Nigeria misali polytechnics universities yaw giya lalle en godi wato kungiyaji iri ko shafi Fulani Student Association of Nigeria ma'ana moggere sukaɓe fulɓe jangoɓe nder makarantaji mawɗi to amma ta yehi kap a tawa ɗe ɗuɗa sosai ko ɓe ɗuɗa sosai goɗɗum mawri goɗɗi ma ɓangareji a tawi ɓe ngala gaba go'o amma to ɓe godi ɗum hayta tawi ɓe ɗuɗa sosai ma'ana da nattayno makarantaji meɗen mawɗi hayta tawi leñol ɓurgol ciya ɗuɗeral to nder jangoɓe gaba go'o fulɓe ko ɗuɗa to nder leñol fulɓe woni ɗuɗa to nder amma han ya waɗu bincike giya tabbitina bo kamma enno kamma kowa e andi lalle cewa jande e nder hundeji gaddanayi ɗum kongole leñol cigaba kamma to cigaba heɓaki to dole matsala no tokkitoya to gaɗa to ɗuɗum nder wato ko foɗani fulɓe matsala e nder lesdi Nigeria ciya jande e nder to wato ko foɗani fulɓe matsala nder lesdi Nigeria ɗum kanjum woni go'o wonɗo hon bisaji warama buroji ulama hundere ɗiɗawre kanjum woni wato ko mbimi our educated ones are running away from us koni ɗum ma'ana janguɓe meɗen ɓe hen konde en ɗuɗa jande amma ngaɗuɓe kokari keɓi nattima har keɓi jangi ɗum kamɓe mayi ɓe dogga e kono fotomi ɗo nder fulɓe tata to in debbo har o heɓi o wurti o yehi o jangi ha o woɗɗini o heɓi aiki to daga ɗon o yawti daga ɗon a ɓeydata gi'amo o te'ata ko pullo ma o jaɓata o tera e muɗum o ɓeydata o soɓoto fulɓe ɓe hen ko haydi ni o soɓoto maɓɓe o howna ɓe kowe amma o yawti ko o wiya ko teri fullo o aliɓe ha gaba go'o wonɗo ho to bo kamma en gorko har o heɓi o jangi to hunde ɗiɗum no faroto ɓe mafi yawa maɓɓe mi yaɓe puka amma abo ɗiɗum no faroto wato hunde ɗiɗum no faroto ko de o heɓa sa'a o heɓa nasara jande makko nden ɗo hon o heɓa aiki mayre to daga ɗon o soɓɓitako to moɗo o soɓɓito ha ɓe ngoni higoɓe makko kanko ma ha ɓe o terata ha ɓe gartata kawu e ɓiɓɓe makko gaba go'o haraka makko o soɓɓito ha ɓe hudata gaba go'o ali on o yejjitana on gaba go'o kama ma o yiɗa ma en innira o yiɗa ma o holla nder duniya hanko ma o pullo gaba go'o mama ko o wara o wallito on mama ko o foɗo hankali moɗon mama ko o tayma ko gaba go'o yofi on ali o wonɗo ho ko bo a'a to o heɓa aiki o hutira jande nde o jangoyi ƴoƴal goɗɗo ɗan ƴoƴoyi yanayi non no nattiri duniya ko ɗan fahimti gaba go'o o so'o nder moɗon ɗum o waɗa ka hutirki wato fahimta ɗum o wodi o waɗa ka nyamuki ɗum moɗon har ɗarcenta goɗɗo nder moɗon monnanamo ko woɓɓe monnanamo ja ittamo daga ɗon kanko ma o soyama ƙarshenta jande nde o jangi nde warti aikin banza nde ampinamo nde siwtake on kamma so ɗum ma ɗum nder wato ko waddani fulɓe matsala e lesdi Nigeria kanjum woni ɗiɗaɓum saboda en jehuna fulɓe en baynama kuma en barana
hunde tatawre foɗande fulɓe matsala kama inde har joni de foɗana fulɓe matsala nder lesdi Nigeria kanjum woni wato ko shafi filming our ugly actions and sending them to social media. Ma'ana hoccitaki filmji ko e meɗen dow hundeji ɗi gaɗeten ɗi laaɓa en turoɗe nder social media, ɗiɗi ko shafi Facebook, ko shafi TikTok, ko shafi YouTube gaba goo. En heɓa leñol wato gaɗaygol ka hoccuki aikije muɗen ɗe mboɗa kama ɓe turongol nder social media nder lesdi Nigeria iri fulɓe nde joni. Pullo yetta yofana doyaje waɗa ka feɓɓutukiɗe kama hocca ɗum film e turo ɗum social media. Pullo yetta hocca feƴƴirde joginde kama waɗa ka hocciki to hoore muɗum film turano ɗum social media. Pullo yetta e wula sire koye waɗa goɗɗum kama turano ɗum social media. Pullo yetta nanga neɗɗo ya suuɗomo kama waɗa ka hoccitaki ɗo turo ɗum nder social media. Ɗum e ɗum nder hunde kama poɗande e matsala lesdi nder lesdi Nigeria. Kama ɗum nder hunde ko foɗani en baƙingini e ɗiyayya hakkunde sauran kabiloliji e enen. Ma'ana ko ɗum wole leñol iddu i Nigeria wala ngol wala ɓe gaɗayɓe ko na en deydey to amma han enen ko wari en to en nder ɓe meɗen gaɗayɓe no ɗum hayɓe jaɓe gaɗa ka turaki ɗum kama e yiya ɗum hayɓe soɗito kadi ɗum shafo en puka en gaɗay ɗum waɗata gaba goɗɗum ɗum shafo.